La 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 la. أخي سيدا وكيل رجو مما heɓangal gandal rewirajo mima. So wima juul sa welama juulat, sa welaka juulta. So wima hor sa welama horat, sa welama horta. Kono ay nyande fof o wi hande a dawrat e muusu hoore ɗum taw ko zala on nyana dawraten. So wi a dawrat e ñiiƴo on nyana dawraten. Haala ko nyado wi a dawrat e maade. Hay so a dawrat haɓede nyande na nyallat haɓede a haɓede ton. Allah wi miɗo jaɓanma e ko mbimami wat ko ɗiɗi gonɗon ko mbimi wat e ko mbimi mi waɗat e ma ko mbimami wat ko miɗo jaɓi ɗum opposant sa yiɗi wat sa yiɗi wota wat ɗum ko mi wi a wat te ƴeew min Allah e muñal am pour ko a waɗani ko min ko jogormi wadde e ma ko hatta mi waɗa somi jogorma wadde galo mi waɗat somi jogorma wadde miskino mi waɗat somi jogorma kala ko jogorma wadde e ma mi waɗat aɗa wawi ɗo wonde a juulta juuloyowo nanɗo kanko e ronki heɓde cellal ngal mo juuldoy Allah e min ko min mi waɗananma ɗum mi waɗat kono ayi noon e dow ɗon fof ko gaccirmami ɗon ko pop ñande fof dawrumami wadde hunde e ma on ñami liɓa ɗum e ma wadde ko kan woni joom laamanteri ndi nandani e laamu Adama Barrow wonɓe gondani ɗo e makko ɓe suusaɓe nangude somo nangi baddani horen probléme neɗɗo laamota ko a luɓorte ɗum malinaɓe mbiyata kananke ɓe mbiyata lamɗo kay lamɗo ko Allah tan sa wi lamɗo mbiyamala lamɗo ko Allah enen ko mbiten lamɗo ko ɗum ɓe mbiyata kananke leydi ko an hande en tan aɗa accaɗo ñande min jiɗi fof min gittima ɗo oy wadde on Allah noon ko kanko woni cakkittoɗo ko kanko woni batintoɗo to mbo adi to alamo mbo nandi holko way noon gila aduna dari koko wayno ko kalɗen ɗo koni homo lamɗo baɗo noon ha ɗon aduna gasa so sakkitto kadi alamo mo nandi ɗon te kam ko sakkitagol makko gasta fof gasata heddi laamu Allah wonnoɓe ɗo hanki ɓe wona enen fof ɓe yeehi maayi enen gonɗo janggo fof yahat woɓɓe kadi gonta ɗo yo Allah tawtinen noon ko arata acca en ha juuta ɓay kay ko mayde sakkito o en mbiyani yawoti en maayi kono ɓaccu en ha juuta ɗum woni kanko woni zil mulku kanko woni joom laamu wal malakutu e laamantereri zil izzati kanko woni joom teddungal wal jabaruti koye inɗe Allah won jeeya jabarut wayno wiite jabbar latif kabir ɗum koye inɗe makko ɗe mo jerfirta hoore mum no mbiru ni wiye ahmadou ñande naati lamba wiye mana mi anda ayri ndako hono ɗum ko jerfoɗe Allah ɗe jerfata hoore makko wona ɗe goɗɗo ƴefti waɗi e makko de ko kanko ƴeftiɗe waɗa hoore makko kanko woni joom jabarut koɗo yiɗi libde hunde fof liɓat ay galle kala ko o mawni kala ko o yooɗi kala ko o jogii yimɓe joom doole en ñande Allah dawi ɗon libde mayde on ñan mayde yanat ɗon ɗum woni jabarut ay enen ɗo jooni kala ko jogiɗa doole ɗo won galle goɗɗo mbawa ɗo wat ko jiɗɗa ko ya galle Adama Barrow ɗo manka mankunda si aɗa naata ɗon tan ko jaam so woni firina a yettota ko damal galle ngal ni laawol to dartoɗa ɓay ɓey ɗon yooɗi ɗum wona jabarut an ala doole ay Allah nde yiɗi ɗo warde debbo Bulli Barrow hono way o mayani o soko bandiji mbarnoma enen ga en tinano dillere nde ɗum wiyete jabarut ɗum koye kattane Allah jeeya ko inɗe ɗe Allah noddiri hoore makko non ɗo mo wiyata hoore makko mun taqi mo ni andi Allah jogui e inɗe ɗe mo wiyata hoore makko mun taqi mo boy min komi joptotoɗo neɗɗo ni an neɗɗo wattata joptoɗa enen fof gandiren oɗo ko joptotoɗo Allah wi min komi mun taqi mo miɗo jogui nden inde yo taw onon tagore nde Allah walla on yawmal qiyamati so on ngari tawa gardumi ko inde am wiyetende rahmani walla rahim somi ardi e mun taqi mo onon fof mi yoptoto ko noon no waliyaɓe Allah mbay goto fof feeñata koye inde Allah ay waliyu Allah neɗɗo wonat ɗo ceernajo mawɗo moƴƴo kono kala ko mbaɗɗa mo yoptoto ay si tawi o feeñi koye inde Allah wiyetende mun taqi mo muñanta hay goto kala mbaɗɗo mo yoptoto ɗum koye inde Allah he woni jabarut ko ha paamen tan ko jabarut ko o joom kakkane ɗo liɓi hunde ɗo faalu liman yurid awa ko noon kadi noon galle kala ko mbasɗon kala ko gonɗon yimɓe miskinoɓe kala ko mbasɗon jogade kala ko kewɗon wumɓe kala ko kewɗon boofoɓe ñande Allah dawri ɗon libde mayde e nder yurmede o ñambo liɓat ɗon ɗum woni jabarut wadde zil izzati kanko woni joom teddungal wal jabarut wala kanko Allah noon wala yudrikul labsar ay oɗo Allah mo cifanimi on ko wayni ko wota wi aɗa daro aɗa i ode neɗɗo foti ɗum humpitade baɗoni kewiɗoni doole ala o wawamo yiide sabuna ɓe mbi ñande dawruɗa humpitade Allah mbiɗa e hunde nde ala guite ala hoore ñamata yarata jooɗaki daraki kala ko haala inana kalɗa miijiɗa hakkille ma ɗum fof noon te kala ko miijiɗa ha mbiɗa o ɗum wawata wonde
ayde mbiɗa wawta wonde nde ko nden woni Allah kala noon nde miijiɗa hunde e hakkille ma ha mbiɗa ko ɗum ɗo wonta Allah wona ɗum a majji ay kala noon nde jaɗɗa hakkille ma aɗa calcula ala hoore ala jide kala dula ɗon ñamani yarani wojjani ɓawlani joɗaki lelani gogani ɗanotako ha mbiɗa ɗum ɗo neɗɗo wa ɗum andu ayde mbiɗa neɗɗo wawta ande ko ɗon noon Allah kam fuɗɗi fa yeeso surtout andatamo kanko la yudrikul absar goɗɗo wawa ƴettu gite mum fo wayen on ala hay goto wawa yiide Allah wona mawɗo wona cukalel wona gando wona mo gando gonɗo gando e wona gando fo Allah yiyataki Allah larata ko e kuule golle makko he ji'ambo hen faamambo hen kadi gandamo hen la yudrikul labsar gite keftata Allah wa huwa kanko Allah no yudrikul labsar ayi kanko a heɓtata yiidemo kanko o heɓtata yiidemo ɗum woni Allah mo gandanɗa a wawata yiide ɗum kanko suma yiɗi fof ino yima kanko ni ala tuma nde o yiɗi ɗo gonɗa fof kanko mbo yima sa woni e suudu sa woni e yaas sa woni ko ɗum addi kulol Allah tiiɗi kulol Allah ala wiide ko min tan wonɗo walla ko nder gonmi hay sa muti nder jeeɗaɓiri Allah yima ay ɗi leydi no woniri ɗo ni ko ni ɓe gondiri ha timmi jeeɗiɗi ɗi asamaji no gondi ɗo ni wondiri ha timmi jeeɗiɗi te kala asaman o mo darten ɗo gonɗo dow ɓuri ɗum yaaji sabuna asaman e gonɗo ɗum dow o way kono booli e palat mum ni palat so manki booli hippata ɗum te ko mbo wi wa halagna samawati ɗibagan firti komi gombidirɗo ɗi wadde ɗo mbo wi ko gombodirɗi ɗo a faami gonɗo dow o foti ɓurde gonɗo less par ce que ma hippamo a way ɗi fof no mbayi ɗo ni Allah wi la yuwarihi sama amina samai hay asaman goto wirnata kam e yiide goɗɗo leydi ndi kala no way ɗo ni ko ni ha timmi jeeɗiɗi o wi hay leydi wotiri wirnata kam wondi gabbel gonɗo jeeɗiɗo so dirti min Allah miɗo anda ngel dirti wadde a andi o kam guite keɓtatamo kono kanko mbo heɓta kala ko moy yiide o mo cifantomami baɗo ni ko woni Allah wadde kala ko wa'ani ni wona Allah hay so hulɓinima kala ko jiyoyɗa hunde hulɓini kanko ala ɗiɗo façon ŋaji wuura tan mayata ñawata te i wayi oɗo façon par ce que mi sikki hunde ko hulɓini fof kam sa laari a yiya ɗum kala ko yiyano wona Allah oy kanko huwal laɗifun kadi kanko Allah huwal yudrikul labsara mo heɓta jiiɗe te huwa kanko Allah laɗifun ko newiɗo kabirun kumpitiɗo kala hunde wadde en paami o wi leysa laataki ka mislihi hono Allah shay'un haydara ko kalɗen ɗo ko mboy enen haqqillaji men en paami ndeke hono Allah ni ala kala noon hunde jogii façon hay neɗɗo aɗa yiya neɗɗo goɗɗo ha cikka ko kaari haalaka noon kulle ladde kam wandu arat ɗo joni janggo ndu arta mbiya ndu humni kam gerte wawi wona ndu ɗin kam witaki o ɗi nandi ko enen yimɓe ɓe zaata nayi kaltake haala wadde o wi no Allah ni kam on façon kam en gandi ala fodde ko kalɗen ɗo e tawhidi to bange Allah ɗum ɗo tan holli en ndeke hono Allah ni ala so wodino kam hono ɗum ɗo en jiyanno ɗum hono Allah ni ala laysa ka mislihi shay'un Allahu akbar Allah woni mawɗo walillahi alhamdu Allah wodani jettojo ayyuhan nasu hemon yimɓe ilamu golle arhamakumullahu Allah yurmo on o wi yimɓe golle moƴƴine jokke en ɗameje mon ndewe Allah yurmo on sa yi wasde yurmodirde nde ari ko wasde gollande Allah e wasde jokkodirde en ɗam so jokkodira en ɗam tan Allah yurmotako en ko Allah yurmoto en kombo yurmoto en koko hen jurmodirten sa yi goto fof i somani goɗɗo ko boni tan ko wasde rewde Allah nde e wasde jokkude en ɗam nde sa jokka neɗɗo en ɗam a wawamo yurmade bo a yurmakino a wawamo ɗande ko moƴƴi o wi wadde gollen si en golli Allah yurmo en Allah ɗaɓɓiri en tan ko golle o wino ko la khalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni mi tagirani neɗɗo e jinne tan so wona rewam ɗum ɗo fof geɗe keddi enen payi koye men de compleji men joɗɗi ɗi gaweje men ɗe gerteje ɗe cuuɗi ɗum ko enen payi koɗe men de ko nde deftiɗen ɗum ko no mamma Saydou wi annoni radiyallahu taala anu ceero mamma Saydou o wi yimɓe gacci ko defanano walla yimɓe gacci ko defano paati e ko defanano yimɓe gacci ko jogino ko paati e ko joganano ko Allah wino min jogani on ko dirɗen mbiɗen ko ɗum jiyante hen kettata ɗum aduna ko dogduɗon ha ma ya wonta nangude ko kepta jogantaga Allah ko wino ndewe kam komin heddi ko min darata hono dañirɗon ɗum jo woni ayyuhan nasu e mon yimɓe imalu golle arhamakumullahu Allah yurmo on ɗum ɗa ko tawhidi o haalananno en o fawani en hen golle hakkude meɗen o artani en e ñalowma gonaɗo o ko jogorɗen rewru Allah hande ko hande eɗen dewra Allah dammucci ɗin ɗon dammucci ɗi dewreten Allah ɗi mbo rutto e ɗin mbo jantano en ɗin ɗon seeɗa o wi annal udiyata ayno layya paamen de layya sunnatun ko sunna wajibatun sunna baɗɗiɗo woni ko sunna tentuɗo oɗo sunna wajibatun ko mu akkada ko sunna tentuɗo ala kulli muslimin
walla ala kulli man nistaɗa kala kattanɗo kono noon tawi ko a juulɗo han ayi neɗɗo so wona juulɗo ko defaka ba mom saka waɗɗo ma no hajjuni ayan hajju oren waɗɗi ko juulɗo oɗo noon layya ko kala kattanɗo wona kala joom galle de ko kala kattanɗo joom galle sa hattanani waɗɗakima nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o ƴeftino dammi tati ɗi ganda ko suhliyankoji damɗi beyɗuɗi jawɗi beyɗuɗi o hirsi wotirdi o wi ndiɗo ko min e leñol am e galle am o hirsi wondi ndi o ndi ko ummatu am o kala mbo dañoyani layya naata e ndi mi sikki noon nadde e layya nulaɗo Allah ɓuuri nadde e layya ma ɗum ko moƴƴere nulaɗo Allah yetti ɗo layya ko kattanɗo man nistaɗa oɗo ko kattanɗo jarani yaade aɗa ñablo aɗa nanna hoorema e caɗele ijafa ala hen fantinde ala e layya ko kala kattanɗo noon ko sunna nulaɗo Allah wat sunna o woni layya o ko sunna kullu man istaɗa kala kattanɗo wa aqalluhu ko ɓuri famɗude aqallu ko ɓuri famɗude ma yujisi ko ino yona fiha to bange layya se aɗa hirsa ɓuri toon famɗu ko ino yona mina danitako ko jogiɗen oɗo saye meɗen ko wiyete baali asnanin to bange duuɓi al jazu mbaalu ngu mangu sola mbaalu noon e luura kañum ɗum addi mo ardin ɗum kañum noon ɓuri moƴƴu to bange layya kala ko ino layye ko mbaalu ɓuri moƴƴu ha leñol baali gasa kala ko ino layye fawi hen ko mbewa ɓuri moƴƴu ha leñol bey gasa kala ko fawi hen ino layye ko nagge ɓuri moƴƴu ha leñol nagge gasa kala ko ino layye e ɓuri moƴƴu ko ngeeloba ɗon ɗi katta so wonti noon so jeehi makka mabo haalano e ɗum firti leñol baali ko jawdi mbaalu raneri taldi ɓuri to bange yiɗede ndin ɓuri moƴƴu so ndi heɓaki noon heeɓi ndi e jawɗi fof so ndin heɓaki tappali ndi rewa hen so ndin heɓaki mbaalu ndewu ngu rewa hen so ngun heɓaki on tuma natta e jawdi mbewa ndamdi mbewa so ndin heɓaki tappali mum sa heɓani mbewa ndeya so mbani heɓaki on tuman ngaari nagge e forde naata firti ɗum ɗo en gandi wona hewde tewde ay wonko Allah witama wat tawa ina ayno joni ayno futuroni walla subaka wona ko darɗiɗi kala nde mbaɗɗa nayi kanko o geddiranma hen wona hewde tewde so koy ɓeno mbare ngaari nagge ƴeew si a darni ngaari a dawni jawdi wiite ko wan jawdi ndi ɓuri moƴƴude ngaari nagge oy annal udiyata ayno layya sunnatun ko sunna wajibatun baɗɗiɗo ala kulli man istaɗa kala kattanɗo aqallu ɓuri famɗude ma yujisi koyno yona fiha e layya min addani to baali asnin to bange duuɓi jasu un ko colngol an ibnu sanatin colngol noon to bange baali ko ma heɓa hitande ono jooɗi ɓe nangue ɓay juuldama ngare ɗowdi e jo haysiko ga keɗɗon joni ko yo on nan tan ko haalte ko ono jooɗi ɓe nangue ɓe garde ga ibnu sanatin woni ko mbaalu kañum so jibinama ko ma timma hitande ay hande e nde ɗo ñalade koɗɗa galle jibinaɗaɗa ndamdi e jawdi ma walla kikiɗe jibinaɗa yawdi e oɗo ñalowma ñaagaro nde ñalade arti woni juulde nde aɗa wawi hirsude ndin jawdi ndi yoni wiyete jasu kono noon koye dow luural won wiiɓe wa qila wi'ama ibnu samaniyatin ala ko kemgol ibnu samaniyati ashurin jawdi so jani lebbi jeetati yonat kono ɗum noon wona koñ men jaw ko jawɗi goɗɗi no goodi so darima lewru cikkata ko hitande wonno andi jawɗi ina heewi façon ŋaji ko ɗum ɓoyi so wonti noon to baali to wi'ama ko ma daña hitande timmude woni heɓa lebbi sappo e ɗiɗi laaɓɗi ceer nde ñalade jibinede arta wona tasde kono noon wiɓe ala ino yona hayso timmi lebbi jeetati ɗin jawɗi ino goodi sa dan ɗum lewru wotu aɗa anda ɗum ɗo yoni jawɗi wiyama ko lebbi jeetati waqila wiyama ibnu asharatin woɓɓe wi ala wona jeetati ala ko lebbi sappo ɗi ay ɓattoyma ha han hitande firti paamen mbaalu ko hitande woni ko ala luural lebbi jeetati waɗi luural lebbi sappo waɗi luural kono noon so tawi ko jawdi yawdi manggu ino yona ɗum noon wadde saɗa soodoɓe layyaji ɓe gandanɗa ko coodoyoɓe a ƴeewat bawɗo ndaaro alado huude anda ɗum ɗo dañi hitande wota sort ko manki tawa heɓani layya sabuna ko dewal Allah mi andi ala hen si a andi timmi walla mi sikkuno timmi walla mi acci Allah a accani Allah de kaalema ñamama a heɓani layya yo timmu tan dewal Allah ala hen ala min kam minomo tan ko layya moyi kam di timmi min kam wona noon a waɗat ittihar woni a tinnoto ha ganda addat anduɓe ɗum haysiko a yoɓat ha ɓe mbima timmi si a sikitima noon andi woodi ko tati woodi ko zannu he shakku he wahamu he yaqin woni nayyi yaqin woni aɗa andi ɗum ɗo kam ko kam tan woni comme no neɗɗo ara ɗo tan yami tawi saare men nda ɓe mbaɗa iidi ɗum wona sikke ɗum woni zannu ɗo mbo tawi en ɗum wiyete yananede goɗɗo nan toon ino wiye shakku mbo yottaki ɗo kono wonto mbo woni mbo soyno mbo ɗamini ko enen ɗamini wona en o wiyete shakku wadde sakku ko a heeɓi ɗiɗo ñana keddi bange ɗum woni hakkude so woni zannu ko aɗa perti gotel aɗa perti ɗiɗoñ aɗa woni e gotel aɗa heddi gotel wahamu noon ko aɗa e gotel heddi nawen koye fof a yananaka wadde neɗɗo somi waami on wayno ko a andani wadde ɗum addi to layya to a yahan gitta wahamu o gitta zannu o
gitta sakku o gadda yaqin wonde ndi jamdi timmi ko ɗi nayi ɗi pota gonɗo e yaqin on enen fof jiltoɗen sa woni e sakku aɗa woni goo aɗa heɓi ɗiɗoñ aɗa manki ɗiɗoñ ɗeɗo pecce wadde noon a yahata gimmoɗa ɗi fof garta e sakku o garta e yaqin sono soama sa layyima layyaki de sodoɓe jawɗi walla sodoɓe damɗi ɓe wiyama ko hemdul lebbi sappo wa qila yama ibnu asrati wa shaniyu woni shaniyu minal ma'azi to bange mbeewa wa huwa ko wiyete ma'azu ma ko mban mbeewa awfa humnuba sanatan hitande noon to bange mbeewa kañum ko ma jibine nduweɗo hitande lewru ndu arta natana hitande ɗimmere nde haysi ko ñallal walla balɗe ɗiɗi walla balɗe tati ko ɗum wiyete saniyu to bange mbeewa ko on yonta layya kala layyotoɗo ndamdi mbeewa hemdi lebbi jeenayi toon ɗin ala e luurale hay so tawi han woni taske ndi jibinoya ko janngo ndamdi mbeewa ndi han wonti taske ñagoro a layyota ko ndi timmani par ce que ko wiya yo ndi timmin ha ndi fawa ñalade wotere hitande ɗimmere tesko ɗen to damɗi to ɗi noon damɗi kala tesko ɗen ɗum ɗo komo haalta ɗo ko ɗum woni kala to mbiyeten pembugal to si a inniri ɓiɗɗo maɗa ndamdi mankundi ɗum ɗo komo haalta ɗo ko a noddi yimɓe a hirsi tew ƴakkama kono to bange Allah kam sunna o heɓaki dammol sunna ala ɗum noon machallah ƴewtoɗen damɗi ɗi damɗi ɗi wawi famɗude ta timmini hen saha ina mawnata timminan to ɓey to ala hen de ko baali ɗi woni luural to luural ko baali timmi hitande timmani hitande ɓey ko matan timma hitande timmude hay hande kala jibinanaɗo mbeewa so ñagaro arti fatba yonta par ce que ko maba fawa janggo kono jibinaba hanki yonat par ce que han tan ba fawi ñallal mi anda ɗen paama ko haalde ɗum ɗo ma kaale ɗum ha laaɓa ɓay han ko golle mum ko dewal Allah mum wona ina wawi haale ɗo ñagaro haalo e mbasa faam kono so a faami han tan a faami haysi ñagaro a famani a faami no waɗirte noon layya ko ni tan kurbatul idi dahaya ko ɗum tan haalte toon ko ha paama layya o hoko dogal washani woni mana soli futti minan masi to bey huwa ko woni soli futti ko maako mban mbeewa awfa humnuba sana tan hitande wa dakala ayi mba natani fi saniyati e hitande ɗimmere Allah noon andi ko ñallal gotal ko balɗe ɗiɗi ko balɗe tati ko yo taw tan naati hen to mbeewa ko ɗum yonata wala yujisi u yonata fi dahaya to bange ɗiɗo layyaji minal masi to bange bey wal bagari e bange nayyi wal ibli to bange geeloɓe illa shaniu luural woni tan ko e mbaalu mbeewa nagge ngeeloɓa kala ko manki shaniyu woni soli futti to bange mum goto fof no mba haalanma ko wiyete shaniyu ndeke en gandi mbeewa woni shaniyu mum ko ma daña hitande lamde naata ɗimmere nde kala ko naati hen ma mo haalan en nagge kala hono wata ha daña saniyu ma o haalan en ngeeloba hono wata ha daña saniyu par ce que eɗen ñaagui Allah dañje nayyi ha mbatten ɗi layyade kamɓe sikku eɗen ñaagui kala dañje geeloɓe hay sen ngala ɗum ko ɗaɓɓere ɗaɓɓono ala ko yiɗa hatta mbo famna en ɗum ɗon wa fi dahaya ɗo wonno layya minal masi ɗo wonno bey wal bagari e nayyi wal qibli e geeloɓe illa shaniyu yonata sowona saniyu wa shaniyu ko wiyete shaniyu minal bagari to bange nayyi ma ko ngen nagge dakala nattuge fi sanati e hitande rabiyati neɓe ay nagge nde wiyete saniyu ko ma heɓa duuɓi tati laaɓɗi cer ina naatani hitande wattore ɗum nayyi ko naati ko nota tesko ɗum so naatiri ko balɗe so naatiri ko lewru so naatiri ko lebbi ɗiɗi yoni ngaari nagge hemdi duuɓi tati walla ɓujiri nagge hemdi duuɓi tati walla nagge hemge rebbe hemge duuɓi tati ha laaɓi cer ina naati nayyi mum kala ko wawi hebde ina yona layya ɗum woni shaniyu to bange nayyi duuɓi tati laaɓɗi natanama nayyo ay dakala fi sanatin rabiyatin wal saniyu ko wiyete saniyu minal qibli to bange geeloɓi ibnu sitta sinina so wonti noon layyotoɓe geeloɓi kañum ko ma ngeeloba mba daña duuɓi jowi laaɓɗi cer ino naatani jeego o kala ko wawi hen nadde siko mola mumba soko ndeyamba soko ɓuja mumba ko ma heɓa duuɓi jowi kay laaɓɗi naata jeego ɓeere nde ko ɗon yonata so wona ɗum yonata o wonno geeloɓi joni wal fuhulu daani kalali baali woni ko mbiyeten jawɗi baali afdalu ɓuri moƴƴude min hisiyani ha e tappaɗi baali saɗa jogii jawdi ma ndi tappuɗa aɗa jogii jawdi ma ndi tappaka fof ko an jeyi to bange layya ka ɓuri moƴƴu wona ndiya yonatade ɓuri moƴƴu ko ko ƴeftandi tappaka ndi layyoɗa ndin ɓuri moƴƴude Ibrahima adi layyade ko jawdi baalude tappaka eɗen jiya ɗum hay tawi ko montage eɗen jiya ɗum e vidéo ji on waktu ko heewi yaltinede to julde nde feewi wonanede tal jiitama ɗum addi noon ndin lasili ɓuri moƴƴude woni wal fuhulun jawdi afdalu ɓuri moƴƴude mina danin mbaalu afdalu ɓuri moƴƴu mina hisiyani ha e tappandi ndi wa isiyani ha tappandi mbaalu ndi kadi afdalu ɓuri moƴƴu min inasi ha e mbaalu ndeyngu
ayi noon jawdi mbaalu tappandi ɓuri moƴƴude ndi gandanɗa ko mbaalu nde jawdi mbaalu tappandi ɓuri moƴƴu mbaalu nde wa ina so ha mbaalu ndewngu afdalu ɓuri moƴƴude min zukurin to gori bey ay zukuril maasi kañum ɓuri moƴƴude damɗi beyɗi aɗa jogii ɗo mbortuma mbaalu moƴƴo timminɗo aɗa jogii ɗo ndamdima mbewa moƴƴiri timminde ay hirsude ma mbortu mbaalu ma walla mbaalu ma mangu hayso ko mbiigu kirsangun layyoɗa ɓuri moƴƴu ƴefta ndamdima mbewa yaɓɓori waare mum hemdi duuɓi ɗiɗi to bange moƴƴugol ngol ɗum ɓuri moƴƴu mbaalu ndewngu ɓuri moƴƴu dendagal leñol mbaalu bey ɗum woni min inasiha e dey beyɗi inasu ha dey baali ɗi afdalu ɓuri moƴƴude min zukuril maasi e gori beyɗi woni damɗi beyɗi wa zukuril maasi damɗi beyɗi afdalu ɓuri moƴƴude min hisiyaniha ay ndamdi mbewa kadi ndi tappa kadi so wonti ko beyɗi jogiɗa ndamdi ma mbewa ndi tappaka ɓuri moƴƴude ndamdi ma mbewa tappani wa isiyaniha tappandi ndi noon isiyanil maasi tappandi bey afdalu ɓuri moƴƴude min inasiha e mbewa ndeya mba kadi aɗa jogii ndamdi ma mbewa tappandi ɓuri moƴƴu mbewa ndeya wa inasa bey wa inasul maasi dey beyɗi mbewa ndeya afdalu ɓuri moƴƴu min ibilin kañum ɓuri moƴƴu ngeeloba wa baqarin ɓuri moƴƴu nagge fidda ha yato wonno layyaji ɗi gonɗen ɗo hanɗi ɗum kam ko kañum ɓuri moƴƴude hen tawide ko layyaji ɗi kalten ɗo hande ɗi ko mbewa ndeya ɓuri moƴƴude nagge e ngeeloba amma fi dahaya so tawi ko to layyaji e to hadaya dahaya ko woni ko waɗete makka so neɗɗo hajjoyi wonko aɗa waɗa toon sa waɗi ko wiyete tamattu walla waɗi ko wiyete qiran walla a fotano fembo a fembima ta ganto ala walla a fotano war to wiye ɗumi to makka toon so tawi noon wonti wargol hadiya ko ɗum heɓtima to makka wonande hajjoyoɓe andi kamɓe ɓe layyota kamɓe ko ɗum ɓe mbatta ɗo noon si aɗa jogii ɗaɓɓu ngeeloba ɓuri moƴƴu si a ala leñol geeloɓi ɗaɓɓa nayyi ɓuri moƴƴu si a ala leñol nayyi ɗaɓɓa baali ɓuri moƴƴu si a ala leñol baali ɗaɓɓa bey ɗo ko bey sakkiti so layya yonti ko mbaalu adi yehi ha leñol mum gasi mbewa rewi hen nagge rewi e ngeeloba sakkiti so wonti noon ko wiyete hadiya ko ɗum kon ngeeloba adi nagge rewi hen mbaalu rewi en mbewa sakkiti wonno toon ko heewde tew ɗaɓɓa toon na welde tewde ga onon ko welde nde ɗaɓɓa yo afdalu kañum ɓuri moƴƴude summa refti on ɗuman ay baqarum fa iblum ko ngeeloba ɓuri moƴƴude to hadiya summa refti baqarum nagge summa refti danum mbaalu summa refti masun bey wala yujzi u yonata fi shay'in hay hunde min zalika ko jantimami ɗo e baali min zalika ko jantimami ɗo e bey min zalika ko jantimami ɗo e nayi min zalika ko jantimami ɗo e geeloɓi hay hunde yonata e ɗiɗo arwa un ɗokkol jawdima mbaalu lappandi yitere mum ino yuli yonta mbewa ko noon mbaalu ko noon nagge ko noon kanji fof tappandi ndi tappaka dewol ngol fof kala bangol en ayiba yonata awra un ɗokkol wala maridatun wona ñawgol jawdi ma ndi Allah dandu hay soko ɗo no garɗani jaaɗa tawɗa e mum rafi a fawat yitere tan ganda andi ñawji goɗɗi no ngoodi hunde so wona ɓuɗɗo andu baali andata sellani on ñaw ko jaafaɗo wonno ko nder heedi kala ko woni nder sare jaɓi kono ngol ɗo laar hay cukalel fiitat ƴe ngol sellani hay suko a hot tawɗa no hankama ala layya ngol ɗo fukkima sa ala wondi ko a jaafaɗo nato e layya nulaɗo Allah sa yiɗi no hersugol kam mbaɗon maafe kono paama kam a natani to layya so layya darnoyama ñagaro walla darnoyama yawmal qiyamati ino yoɓe layyaji sa yi'ani kaka 26 wo tawi Allah hoto min ngol ala ko gila gamboyno ma a tawaka si a tawi tan ngol sellani a tawaka ko noon kadi seɗen kirsa ɗum wona sellani de no liɓirani tel ala ndu heli wiɓe dare wona on ƴakkatagol de pade on ƴakkat kono fam kam a yalti e layya kirse noon joni soɗo jiiɗi wadde ngol par ce que hande kam a wawa hadde jalluɓe hirsude ngol kirse ngol kam kono ngol kam ngol yalti en ɗum addi layya saɗa liɓa ɗum liɓirta ko seeset si a waɗi ɗum mamari ɗon tawɗa a heeli ɗon koyngal ngal walla a muyɓin tan laƴi laƴal peyngal ma en kal ɗum ɗo so laƴal ngal yalti gasi wona noon ñametake de wona ñamata kalten de ko layya ka ko dewal Allah ngal ngol natani firti so layyaji joɓo e janggo a tawetake ngol natata ngol wayno ko hoɓɓe adi tata hirsi ngol aɗa ƴakka ngol woni maafe kono ngol natani e layya ɗum woni dendagal ayibaji kala ayiba ngol waɗi yonata wala maridatu wala arja'u ay wona laƴal ngol tawa noon ko bayyinu dala'uha dammuwol kadi ngol gandanɗa ino laƴa ɗum noon ko dendagal kanji fof soko mbaalu soko mbeewa soko nagge soko ngeeloba ino laƴa laƴal ngal ino feeñi si ino yaha aɗa yaha hoore nde ino peesa ino laƴat so heewi ko noon wata ngol ɗo jiiɗo fof andi laƴa
ngol kadi yonta soko oroyno heɓi soko ɗo dari ɗo soko ñaw soko lappa sa tawi laƴa yonta layya hoɗum watta ɗum noon tawde laƴal ngal feeñi kono wona ngol gandanɗa rewat ɗo si wona ɓurɓe ɗo andude gandata ngol laƴa ngol ino yona ngol laƴani ngol ko pisan ngol kono laƴal ngol ha neɗɗo fof so yi andi ngol laƴa ngol yonta soko nagge yonta soko ngeeloɓa yonta soko mbeewa yonta soko mbaalu yonta laƴal ngol yonta tawde ka laƴal ngal ko mboyma noon koti feeñi ko feeñani ino yona wala ajafa wona poñgol allatino ngolla sha'ama fiha ɓellere ala e maggol dammol ganda ino fooƴi ala ɓellere nde ɗon nebo haalta wona ɓellere nde tawata e tew dammol iɗo faya kirsa ɗum a tawata tew i nakki e tewe a tawata ɓellere ino nakki e ɓellere wonde ina woodi wonata koye nder ƴiyal ngal aysugol fawama tan ƴiyal ngal wuli ɓellere nde yawat tayde nde doga so tawi nder ƴiye ɗe ala nder ɓellere nde mo wi'ata nde ngol yonata ɗum ko e nder ɓellere ɗuma wonta won dammuci ɗi kirsataɗo tawa e heewi tew konta ala ɓellere heddima kadi e geɗal dammiɗi no yimɓe ni jogoroɓe ɓalli ɓe ngala ɓalli won dammuci ɗi ganduɗa kewta ɓellere a ñammina ɗo a faya sa hirta tawta e ɓellere a yiyat ɗo beel jorguel kirsam tawa ɓellere toon heewi tan kanko mbuwo komo haalta ɗo ko lowoto koye ƴiyal ngal so faama ɓooyi tan ƴiyal ngal wulat yoora ngol yonta tawa la chama fiya ngol yonta layya wala ajafa wona poñgol allatino ngol la chama fiha ɓellere ala e maggol yuttaɗa ino rente noon fiha e ɗiɗo layyaji pop ɗi kalanmi on ɗoɗi al aybu bangol ayiba kulluhu dendagal ayibaji kalnomi ko ɗokkol laƴal ngol ino rente tañgol nowru ino rente tañgol laaci ino rente kelngol alaadu ndu iwi kono sellani ino rente wona iwi selli ɗum ma en kaal ala ndu fetti iwani nan ɗon welti kono sellani ko ɗe balɗe hela ino rente dendagal koye wiye ayiba ko gandanɗa ɗum ɗo fotani won e dammol ino rente ino yehi noon ha yetti e sodoɓe jawɗi layya kadi goɗɗi nan toon wiye cooɓol woni noppoñ koñ ko tokosoñ timmani nowru dammi on ata jawgigi mawni kono noppi ɗi manki ngol kala yonta layya wona jukori noon jukori yona kono heddi ɗiɗa ɓuuri yiɗede wandi galaɗi ɗum kono ino yona noon kono ɗiɗa ayibaji kala ko gandanɗe ɗum ɗo ko ayiba yonta mano mo fecco e ayiba mo gandanɗa ino ɗon wona yona comme no nowru ni taƴi yottaki tataɓal walla yettima kono ɓurtani laaci taɗi manki tataɓal ino yona kono noon so yettima tataɓal tan yonta laaci no ɗi dawaɗi goni hen ino taño laaci ɗi ɗon noon hayso ɓooyi hayso selli yonta si a nani selli sellani koɗo wonno ala ɗum eyyo ɗum woni yuttaga ino rente fiha e ɗiɗo layyaji pop al aybu bangol ayiba kulluhu dendagal ayibaji wala yonata kadi mas'uqatun ceekingol usunin nowru ndu ko ni ceekori taƴani de ɗum kadi to jeloɓe damɗi maɓɓe neɗɗo jibinane mbaalu seeka nowru ndu walla mbewa seeka nowru ndu saɗa seeka lartino nowru ndu no moƴƴi ko ceekta ko yo taw si a fecci nowru ndu laabi tati ko ceeɗɗa ko ɓuri famɗu kala nde ceeɗɗa ha ko ceeɗɗa ko si a fecci nowru ndu laabi tati a tawat ko ceeɗɗa ko yettima hen geɗal wiyete tataɗal ngal walla ɗimmal ngal a bonningol ngol kam to layya ngol yalti si a yeeyoyi a hawri e anduɓe cotta siko ɗo galle ma wata layyo layyetake te ko noon kadi fembirtake ɗi ngol kam heddi woni mana geɗal hoɓɓe aroɓe e janga walla ñande guesa ma duula gasi a weltima kirsa kono ngol kam nattata e dewal Allah ngol yalti e dewal Allah ha ngol laaɓi eyyi ngol kam yalti rewirede Allah ngol yalti ha laaɓi cer hay inde ngol watta amma noon e neɗɗo maayi so neɗɗo maayi noon hay hunde suɓaka toon so jiiɗi gaari nagge ɗo lelino e ronkunoyi mo jeekirtedi haydara fowru indi ɗo sonnguno Allah walli oɗo kala maayi gaddedi kirso ɗum haydara ɗum wona dewal Allah ɗum ko ɗe ndefa maaro tan ne ƴakkate jo mayde ko firtenen ko wona dewal Allah de mayde dewal Allah ngal ko yaade ubboya mayde o loota mo ubba ɗum woni dewal Allah ngal ko mbatten gaako ɗe kariraji wona dewal Allah ɗum kam ko eɗen mbaɗa tan ko weeli eɗen noosa noos noon ala ko sala hen neɗɗo so maayi joni en keewi ɗo kulle jen daddoyde goto fof adda jawra mbaɗen sadak te woni sadak noon wona ñamete on nandi e naggege kirsuɗange ɗiɗo ayibaji ko to banggue dewal Allah ngal wona so neɗɗo maayi ɗum tawaka toon neɗɗo so maayi dewal Allah mum haaɗi koyo ndiyam ɗam laaɓɗo mo lotirteɗam yombo hasne yombo juule ko ɗo haaɗi ɗumɗa ɗum kam enen tan nanni ɗumen ittota ko noon heewi joni ceekigol nowru yonata illa an yakuna sowona tawde yasiran sowona tawde ko seeɗa so tawi noon ko seeɗa seeki e nowru ndu comme ko markal tan mbaɗɗa hen walla wonko longno ɗum seeki kono yottaki tataɓal ɗo ino yona kazalika hono ni kadi woni yonirta gaɗu un nowru ndu dubbi ga ay ga fuɗi ga taƴi ha laaɓi yonata soko an taƴi soko rawandu taƴi soko hunde taƴi yonata wa masbuqatul qarni ko noon kadi pettugol alaadu alaandu ino fetti yonata ɗo noon ko sarɓu so alaandu fetti oy ko in kana yudumi tawde ndu ƴiƴam yalta hen yonta kono so ndu selli ino yonta noon kadi so ndu heeli ha laaɓi ƴiƴam yalta yonta kono so selli ino yalta firti tolle ino waɗe layya
jawdi tollindi waɗe layya mbewa tollimba waɗe layya nagge tollinge waɗe layya fala yujzi yonata so tawi ala ndu waɗi ƴiƴam wa illam yudimi so ndu ƴiñani ƴiƴam ala hen ino yona kazalika ngol jaisum tawi tan ala ndu heeli kono selli walla fetti kono selli jaisum ino dagi allahu akbar ko allah woni mawɗo la ilaha deweteɗo ala illallah so wona allah wallahu akbar ko allah woni mawɗo allah akbar allah woni mawɗo walillahi alhamdu jettoje godani allah astahfirullah en gumsidima allah alqawiyu walla alghafuru allah jaafotoɗo arrahimu jurmotoɗo allah mo ganduɗa kanko woni jaafotoɗo kanko woni jurmotoɗo yakfirallahu lana ya allah yaafo min walakum allah yaafo on waliman asalama e wonande kadi kala on jaɓɗo allah wali sha'iril muslimina e dendagal julɓe ɓe ajma'ina kamɓe pop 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 ya allah yaafoɓe ya allah waɗanen allahu akbar allah woni mabɓe ya ayyuhannasu hemon yimɓe ilamu golle kadi mi haalti ko kalmomi arhamakumullahu allah yurmo on kama qala llahu hono allah haaldi fi kitabihi to kamilu makko to allah iton haali al azizi kamilu makko tedduɗo ɓuuri teddude kala hunde si a teddinima mon teddi si a teddinanimo mon teddi allah wi fa iza wajabat to tawi waɗɗima wujubu ha ɗi mbaɗɗinɗon layya mon firti so layyaji mon ɗi mbaɗɗima iza wajabat tawi waɗɗima wujubu ha ɗi mbaɗɗinɗon layya ɗi layya ka a fiɓino ko layya gila julde arani ha hande a juuli a felliti joni kam a yehi a ɓangi laɓi a waɗi e maggol jonon ngol waɗɗima ngol woni layya ko ɗum bo wi so tawi waɗɗima ɗi mbaɗɗinno ɗon layya ɗi fakulu min ha mi haali e layya ko heewi mi suɓima hen ko heewi mi woppi hen ko heewi wona yidde kam ɗum min allah ala ko ha wona dewal mon allah lamgal cer beele janggo yawmal qiyamati so yimɓe fof gumitima mbaɓɓima layyaji mum en tawaɗa wawi hen waɓɓade ko ɗum jinmi on haalande ñalowma goto ino aroya ñalowma cumu ngu gandanɗa huɗo suma duuɓi jeeɗiɗi ino suma ino toɓe ino yana ino yowodira e dow ha timma duuɓi jeeɗiɗi te ɗin kuuɗi tolnodirta ko leɗɗe so allah nuloyi malakuji maliƙe renɓe jaygol ngol so duppi hen jaygol geɗe ɗiɗi nan toon kaɓorteɗe layya ko hen bokki to bangge mbaɓɓagol si a dogi a ŋooɗi hono nanguirta puccuma walla masima mbaɓɓoɗani so wona ɗum asakal muddo hoore men ƴeftuɗen ɗo mo jawtinen ɗo ɓoyani o nokka e muddo ma beddora ɓaawo so jaygol ngol ari hay dara ngol yawtata kamgol kala ko ngol tawi ɗo ñande hen gasat ndegol yawta ngol daroto ngol fada ngol ñaama huɗo ko so yani e bawɗe allah ɓay allah e andi ko a moƴƴinɗo ko ɗum bo wino ma wat o funna huɗo ko fota e koya yorno ko wonta hecco so jaygol ari daro wiya yawtata so wona gaynu wona e ñamde soko a dogannoɗo aɗa doga soko a baɓɓinoɗo jaw mana layya ma ina yaha haade ñamdata tawa kala a heeɓi lefu ɓenna kadi ɗum woni nafoore ɗeɗo geɗe ɗe mbatten ko ɗum addi saɗa waɗa wiya wata waten ko aybi tampino an ma de ko waɗi ayiba ɗo adna waɗi ayiba saka so wonti toon si a wanno toon heldi galaɗe alaɗo nangano wadde war wandi gala ɗum jiiɗamo o wi ko wandi gala ndi ɓuuri hen hay moƴƴude daneri ndi yiɗiɗa ko rawnugol ngol ko ɗum wonno ko fuɗɗorako tinnoɗen hen no fewi ya allah wallu en ya barke allah o wi mi haalna on kamon layya mboy son kirsi fakulu ñaame min ha e layya ka wa aɗimu ñammine alqani a jondiniɗo woni jondiniɗo mo yaata hayso ino ɗo maaya toroyta ko jooɗi dula goto gokkemo hen mo ñaama ɓen yimɓe wonɓe allah waɗi noon wona en joguide kono ɗo ɓe ɗo mbawi ma ɓe jooɗi sen kirsi layya meɗen e gandi ɓe ngala gokken ɓe hen alqani aɗa wiyete tenkuɗo e ɗum wiyete neɗɗo mo ganduɗa jondiniɗo wal mu tarra e paliɗo ina yaha fuutankoɓe mbiya ɗum tenkowo ene mbiya ɗum domo mo ganduɗa kañum so wuli tan wawa jooɗo yahat ono minen min ngala hen de balle minen de on kadi wota haɓanɗo ƴettu rokku ɗum kazalika hono noon kadi allah wi to qur'ana makko tedduɗo to sakharana haalakum min geltani on ɗeɗo daabeje ƴeew ɗeɗo daabeje no foti doole ni ƴeewa jawdi ma ndi aɗa haɓɓi ɗum kono allah ino eltanma wonko ndi faayi hande to bange karallagal wonko allah hollidi ay jawdi ma ndi kaɓɓanɗa layya hay soko hitande heko kaleten ko ndi nani ndi faami ko ɗum ndi fadi ay ɗo no garɗen ni jawdi layyetendi foɓi andi kam han ko ɗum fadi allah e famni ɗum ɗum kono ayi allah eltan ma ndi hollidi ko a rewretendi allah a nandani e jawdi ndi bawɗi gaddi ɗo hirsa a nanda konta jawɗi kewɗi allah en a nandani ndi jooɗi ndi fanma soko ngaari nagge ko noon sa yettima nanga ɓoggol ngol rewma sa yettima ƴetta ɗum lela jaɓa kadi mbaɗa e mum laɓi ay ngol ɗo eltegol allah emi eltani on ɗeɗo daabeje beele so ngal ɗo dewal allah ari dewronɗe allah e dogat ha naata e ladde ɗum noon ko ɗum woni aada layya ibrahima nde wadduno e ismaila ha mbo jaɓan ɗum nde o leli mbo fof o tiima yeeso ngo to ɓurana wiyata wa atallahu nde ɗon noon ɓe mbi fayda ko pulat tan wa atallahu tan woni mbo talli mo e leydi ha e ɓurana wiyata wa atallahu nde o leli mbo de
so laggima laɓi ki o jiimi tan o laara gite ɓiɗɗo tan o ronka o wi baba anno mbatta ƴettu gite am ɗe kaɓɓa sayi gite am ɗe a wawa kam hirsude ɓay tan ko ɗum gandiɗa allah yo a layyo min mi jaɓi min e nene am fof min kawrama layyom ay gila ñande mo jebbilani layya allah addi layya hanti kala ko layyete hay sotini dogata ɗo kala ndi kaɓɓuɗa sikko andade kala ndi kaɓɓuɗa yande to bange karallagal allah hunde foɗɗe jawɗi kaɓɓaɗi fan ɗi gandi kono docta ananta kala ito luuga meme fadi ha ngara nanga ndewra ɗum allah ko neɗɗo o jamno ko ha wi o haɓɓe gide kamgol ngol wiitama haɓɓan gide kono ngol jetta te ko dewrangol allah ɗum addi allah kala rentinigol dendagal ayibaji ismaila ñande jebbilanto bammum yo hirsu ɗum de kombo cukayel tokosel hay ayiba goto ala e makko dendagal ko wonta neɗɗo e muɗum no timmi mbo weli larde mbo weli wiide ko ɓiyam ejo fakulu minha ñaame waɗi mum ñammine alganiya wonande mana jondiniɗo wal muttarra e tenko kaza ko noon kadi sakkarana haala kum allah emi eltani on ɗum la allah kum beele onon tashkuruna oɗon manta allah e geltinanmi on ɗe daabeje ko ha manton ɗe daabeje goɗɗe e ɓurma hen doole kono jaɓanma kono noon allah wi ko kalmi hen ko noon so wonano no minni sikketeno ko hoore am ɗaɓɓananmi oy min noon la yanalullaha heɓata allah luhumu min ha tebbuli ɗiɗo daabeje ko kirseten ko hane o adna no foti hewde ni hay hunde heɓata allah wala dima wa hay ƴiƴam ɗam mbo sohlani walakin ko woni tan yanalu ko ha keɓon taqwa min kum kulol allah moɗon allah e mbimi mbaɗon ɗum ɗo ga keɓon kulol allah kadhalika hono ni sahara haala kum allah eltani on wonande ɗeɗo daabeje litukabbirullaha ha mawni noon allah alama hadakum ko fewni on wa bashiril muhsinina allah ina weltina wonande moƴƴinɓe ɓen allahu akbar ko allah woni mawɗo allahu akbar ko allah woni mawɗo la ilaha deweteɗo ala illa llahu so wona allah allahu akbar ko allah woni mawɗo walillahi lhamdu ko allah je jettoje ayyuhannasu emon yimɓe ilamu golle arhamakumullahu allah yurmo on fa yakulu rajulu yo gorko ñam min udiyati e layya mum gorko yo ƴakku e layya mum si tawi aɗa wela wona forcé noon hay sa ƴakkani allah yiima wayata saddaqa yo o sakkoro min ha e layya ka ino yiɗa noon kadi cakkora hay sa sakkaki allah yiima inna allaha allah yujisi allah ina yoɓa almutasaddiqina sakkotoɓe ko allah mboy yo on cakko en allah yoɓa kala cakkotoɗo wadde cakkoɗe hen wala yuba u noon layya yeyetake chey un haydara e min noon nebbam ɗam jolla jimbo e manki artami yeyma ɗo hen kilo ala ko wiya yo a sakkor walla gokkira sona am ñama kono yeyetake hay hunde yeyetake si a yeeyi hay soko ngurgu an a natti wonde e layyotoɗo a wayino kirsuɗo bangol a yibani aɗa wawi woppu noon ngurgu ñoloya walla kulle ñama kono ngurgu e hoore mum sa naɓani garankoɓe ñooɓe paɗe ayal wala yuba'u shay'un min zalik ay leyetake hen jildin walla lahamin tew o yeyetake wala jildin ngurgu yeyetake wonande arankoɓe wala wadahun wona ngandi ndi waɗanɓe botaji waɗoɓe borji en botaji en maynesaji ko ngandi e liggorat ɗum a yeyoytaɓe ɗum wala ashabun wona raɗoji ɗi wonande sakkeji waɗoɓe ɓoggi a yeyoytaɓe ɗum fasaji ɗi a ittataɗi jeeyoya hay ko ala haaji ko a yeyta a woppat wala hayra zalika wona ko tana ɗum koyen waman zabaha kala on mbo hirsi qabla an yazhaba adi nde hirsata imamun almame tawde mbo jogii layya wayan hara walla o bori ngeeloɓa muɗum aada yo o fillo udiyatin layya ka ɗo kala e ala layya oɗo noon e juul parɗen tan koɗɗa tan almame hirsani kirsuɗa ko layya wonno kono ɗo kirsuɗa almame hirsani ɗo wona ayiba de ɗo ko a heedi almame yeeso ngol ɗo kala tawaka ala layya waman faami ɗon yo waman zaba kala on mbo hirsi qabla an yazba adi nde hirsata imamun almame aw yanhara an yanhara walla bori aada yo o fillo udiyati sa jogui gongol addu kirsa si almame o hirsa waman la imama lahum ɓen ɓe ngala almame noon fa yataharra yoɓe ngeɓito yoɓe ngeɓɓin ɓe pewtido salatan julde aqrabin ɓurɓe mallade a immatine almame saare noon nde gandanɗa ala almame kono noon ɓe mbawa arde ga meɗen ɓe juula yoɓe ngeɓɓuɓe mbiya oɗo sayde saare madi foti julde ha almame o hirsi o de say saare jaga foti juula ha almame o hirsi walla oɗo sa sincu bogar kala saare ɓuri ɗon ɓattade wona ɓene jogui so on mbi o wattu ɓe poti julde ha ɓe kirsi allah waɗi on kirsi ndeke ɓe tarduno yaade ɗo selli wiite ta harra ko sa waɗi hawri hen moƴƴi so hawrani hen moƴƴi a eɓɓinto tan ɓeɗo no ɓay ko eɓɓini ɓe jaɓana nandani e gonɗo ɗo e saare nde hirsita almame hirsani tawde mo jogui layya kana a layyaji ɓe ngala almame no yo geɓɓino kala saare ɓurde ɓe ɓattade so ɓen kirsi taw ɓe kirsu wona ɓe jaha toon de ɓe mbiya tan wattu ɓe poti hirsu ɓe kirsa e on ɗo ere mo ɓe gandi ɓeɗo poti hirsude malla imama lahu yo fata harra salatan aqrabi ayimmati iley wa zabaha mo hirsa bada zabihi saggal nde ɓe kirsi wa yustahabu ino yiɗa
an yarji awde duttorta an garɗo iidi fi ɗariqine laawol hayra ɗariqin wona laawol allati ata biha ata min ha ngol garɗa julde nde ino yiɗa noon seeɗen koota siko ngol gardunoɗa kotirangol ga kon noon ko jogade yaajede ino yiɗa se a ardi ngol ɗo laawol kotirangol ɗo wona noon no yimɓeɓe mbitani ko se a ardi ngol ɗo bakkatuji ma fo juppima ɗon kotirangol ga wona ɗum de ko ino yiɗa tan ɗum ko nulaɗo Allah waɗiranno noon julmbo wuuri so mbo yalta Madina e waɗi beddaji o yaltira ngol ɗo ɓeɗo jiyamo mbo yiya ɓe so mbo arta mo hotira ngola kono wona wonde bakkatuji jiwi ɗon so bakkatuji ga jiiɗo ngol laawol go boppete no won enen fof ɗo bagatuji o giiɗo neɗɗo rewiɗo ammo mayta e jo ɗum wona ɗum ko soɗa yaaja si a yaaja ko ɗo garɗa ɗo natan ko ino yiɗa mo yani ko wajib o yani ko wajib de o ko ino yiɗa noon neɗɗo o nde hosita hayra ɗariqin gona laawol allati ngol atangol o arduno min ha e julde nde wa yukabbirullaha mawnine Allah dubura kulla salatin caggal kala julde min hazihi l yawmi fuɗɗude oɗo ñalowma hande ila salati subi ha julde subaka ñande nayde rabi fi rabi yawmi rabi ñalowma nayi ɗiɗo ino yiɗa noon fuɗɗi han fana si a juuli a gayni saɗa jogino sujuudu baada sujju saɗa jogino qabla cujja ha gayna si a waɗi baqiyatu salihati ma a gayni mbiya allahu akbar walillahi alhamdu walla sayi mbiya allahu akbar la ilaha illa llahu wallahu akbar walillahi alhamdu sayɗi kadi allahu akbar laabi tati mbaɗa noon han ha ñande nayi julde si a juuli subaka on ñan gasata neɗɗo fof no ɗaɓɓira ɗum ɗo noon kadi ko yiɗede wona sa woppi wona haydara wona saɗa juula de to farillaji to hay hunde ɓeyɗetage toon nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wino noon wa man hadatha fi amrina hadha huwa raddun o wi ay ɗeɗo diine ɗe min leli kala ko kewoyɗa gandal kala ko mawnuɗa wutte sa fuɗɗi hen hunde nde min mbaɗani hen ruttete kadi mi nanganma yawmal qiyama sare mi duppuma ko a seeɗane wona kabbire to ɗon juula fanade fana e hunde habbirtake so wona allahu akbar kabbiratu iramo jangga fate e simore ko si a salmini a gayni ha a serti e julde nde ɗiɗo kabbirali ino jiɗa ɗi fuɗɗata ko han fana ha ñande nayi julde si a juuli subaka ɗon waktuji fof e tawa fana e tawa futuro e tawa geeƴe e tawa subaka e tawa noon ha yetto subaka nayaɓijo on ñan gasata yiɗa noon yiɗa kabbire koko yiɗa wayo kabbiri o habbi koyo kabbirullah mawnane Allah dubura kulla salatin kala caggal julde min hasil yawme oɗo ñalowma ila salati subi ha juulen subaka fi yawmi rabi ñalowma nayaɓijo inna Allah fi dhalika he ɗum ɗo ko mbo yiyo en kabbir walla inna fi dhalika woni e ɗum ko kabbirten ko sunnatun ko sunna li nabiyina annabi men muhammadun jettaɗo o rasulullahi nulaɗo Allah salla yurmo Allahu Allah taala towɗo alayhi e nulaɗo Allah wa sallama ya Allah hisnu rasulu azam o sallallahu alayhi wa sallam inna allaha Allah wa malaikatahu e malaikaji makko yusalluna ɓeni juula alan nabiyi annabi o sallallahu alayhi wa sallam Allah wi min de e malaikaji am fop min juuli e nulaɗo Allah wadde ya ayyuhallazina amanu hemon onon julɓe kala wiɓe ko on gomɗinɓe Allah onon kadi noon ngare juule e nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wadde sallu juule alayhi e nulaɗo Allah wa sallamu kisne nulaɗo Allah tasliman kisal kewngal huwa oɗo Allah mo puɗɗornoɗen hoore defterete mo mbinoɗen eɗen kaala e façon ŋaji makko ala hayyu ko o Allah woni ɓurɗo o mayata kanko tan wondi e wonnoɓe ɗo ɓe nan mayana boppiɓo ɗo o meeɗa ka waɗede kuudeta la ilaha deweteɗo wadde ala illa huwa sowona o Allah mo mayata deweteɗo woodi tan ko Allah hay hunde wonde jogataka rewede neɗɗo rewetake hayre rewetake nangue mutat lewru mayat wadde ko Allah tan la ilaha illa huwa fadu'uhu nodde Allah mukhlisina oɗon goni laɓɓinanɓe Allah dinan diine woni noon laɓɓinande lahu Allah dinan diine ko laɓɓinanen mo dewe Allah farillaji ɗo fayi meɗen ɗi alhamdulillahi jettoje godani Allah Allah jeyɗo rabbil alamina Allah jeyɗo binde ɗe pop en mbaɗini hikaya e mbattunimo wuuro ya barke Allah ya e mbatte temedere muɗum mawɓe ya laccuɓe ha juuta ko rewa Allah koyo Allah jaɓ ko wopa ko kadi ya Allah yaafo ya barke Allah الله يا رحمن يا رحيم يا مالك الملك ويا عظيم أتوك بالأسراء متدريا يوم الدعاء البصارى وسعادة المبادح الخسارة أتف لنا بدوس يا مهيمن أنت الحمان يا مهيمن يا عدل يا عليم يا كبير يا غفور أنت يا كبير
نسألك المراتب العلية وهب لنا النصيب السنية وعي بالإيمان والإرفان وبالإسراء والإخوان أسر لنا ذنوب يا غفار أسر لنا ذنوب يا ستار أرفع لنا مداء يا ربي لنا دعاء يا سميع لنا فتح يا كبير أبواب كل خير يا عليم أنت البصير هب لنا البصير وجهك إلى هدى منير نسألك الإنسان يا مؤذي يا مذل والرقاب سن الأنبياء ألدو بنا لطيف أنت حاكم فيما قضيت مغرما يا حاكم وجعلنا ودود ود يا سمن أنت البدير لا سواك يحكم حفظ لنا حفيظ تحت الأغمسي أبونا وما بناه فوق وقم لنا حكيم بالخيرات فصل لنا وسيم بالهدى حفيظ يا مغني ويا جليل فجعلنا حسيب يا وكيل يا مدير يا مهيد يا حي يا قيوم يا حميد لما تهادي حضرة يا سهيد يسر لي يا وصول يا رصيد أنت الولي هب لنا الولي قصد ضربة بالجنان يا مقصد مقدم مؤخر تقدما إلى الذي يؤخر يوما إليه ترجع الأمور فرج عن المغرب يا شكور جبر لنا جبار للعباد يا قادر فوق ذوي الإناد سخر لنا وجود يا قهار أنت الذي يكون ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي وقريش وآمد ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي وقريش وآمد لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله